La famille jamais qui s'y uni mon channel hakke. O video do e yewte hande fibe sukabe do dido. Haray no go serjo mabbe contacti lan wi ye wallito be kadi. Haray si en jungi en fo Allah walla yen. Bedo dido non ko tokorabe ko goto be innitira. Be fo ko alaji juma be wiyete. Fop ko juma odo go juma odo go juma innete. Be yaltuno giba 2018 be yari hella Algérie fiida bere. Mena giba be yalti famille ji mabbe din humpitaki fi mabbe. Haray e hedoto do non jajirawo mabbe on o sifano en no woniri non. Hello Alsanu jaram na la tono haifi odo photo mo boyna bamma odo ko minyira wanene goto baba goto ko min muini accane mo ko minyanga ko inde makko woni Alhaji Juma ba ko sarlon o heba ko kori bondo o heba der sarlon kori bondo ko don o heba benna mo Alhaji Juma kono jatigibe makko be wonde be nodda mo benna big boss nen makko no inne neyebu babe makko no inne Saidu Ba babe makko ennete Saidu Ba nen makko no inne neyebu inde nen makko ne woni neyebu babe makko ko Saidu Ba o iwno sarlon o inni mo yaade Marokko kono min ko hoti Algérie o inni mo na ko yaata Algérie ko be hoti e Mali ko be crossata don wo me yaade Algérie e village premier village on ko don men mi wayrti min e makko men yewtali an joni ibe 2018 ha weta ngwande do min irawan nene goto baba goto odo kadi ko enne makko woni Alhaji Juma ko min irawan kan kadi bay ko biddo yaya kan kadi ko enne makko woni Alhaji Juma be dido kala ko Alhaji Juma be ennete ko tokorajo goto be ennitiribe be dido kala odo non ko Konakiri o heba Hamdallah ko don o heba ko don o janti kanko kadi nene makko no inne Ummu Sadio babe makko no inne Bappam Boydo babe makko no inne Bappam Boydo ko Hamdallah don o janti ko don o heba ko don o janti kanko kadi ko ibi 2018 kono non menen goddo yetino men wo ko kanko e Alhaji Minyang an wondi kono min ko mi sakkiti wolu yewtudugol e Minyang an o innano lan kambe wondi kono menen kan no henani men ko kambe wondi bay ko kambe mutidi an joni ay goto be dido kala men nanali ito mabbe be dido kala. Donc la famille hara en jentike o bandirawo men do hara hilanturi en fop wakkilagol partage massivement. Haray onon be Maroc be Algérie forcément haray wobbe mo hino andi be do haray yi be do ma harano andi information mabbe haray en foppentorama wallitagol famille on giba 2018 ibe wadde recherche mais jusqu'à présent be wawali humpitade mabbe be. Donc haray partager une vidéo massivement tore de Allah yo Allah wallo Allahumma amin.